deuxième phase woni phase B minen bangi men ɗiɗi sen garte e deuxième phase min garta e jaru artiɗo yuno l'an 2016 lam juude demba haɗata ɗawata bonata jikeñama kalaje e ñagotoɓe guiɗuma ani jaru artiɗo yuno juude haɗata juude ɗawata juude bonata jikeñama kalaje e ñagoto ɗo ni sibo e nder hakkudami e gorko fullo o lam juude demba o fullam haɗata o futtani aadi bonani yaaka lam juude demba komin kalata e maako timata min kalat hen hunde heddo ñalade maade ana keeɓi min tawi juude so joli e avion ngaji he ina haalda e wambab ina nelda message kaalisaji min tawi lam juude demba so joli e pasoroji he omo haalda e wambaɓe mbo wadda e muɗum albarka mi tawi lam juude demba so arte e foyeji he e kadi omo wadda e maɓɓe albarka o wi kam da kaalisaji ɗi mbaɗa gasoil adatini to sukaɓe fulɓe ba Samba Demba Jalel o fullo firtani aadi bonnani yakara o immi ko Amérique gara galle babam mi ari galle babam o wi hono wano nde gonmi Amérique mbimi mbiɗami ko capanɗe nayyi e joyi yeru ɓurami o wi mi arti ari galle baba mbimi e o wiya do firta fuɗe tottuma to mbaɗi le koyno bisimilla ma joɗoɗa jeeruta ina wonde kaalisaji ɗi e jonde joɗane mbaɗa gasoil sukaɓe rew fulɓe riɓɓeranayɓe ana guita jawe ɗe ana dokkat ba Samba Demba Jalel o kullo mbiɗa wiya ɗum albarka lam juude demba nde Hammadi Abou Oumar yimɓe o kay ko jiɗo dendaɗo gurdam so Abdoulaye Mamadou no dotteɗo baba keje Sane Mamadou Oumar o kay wayni ko Amérique o wi après demain mbimi hoko woni après demain o wi bambaɗo jafoɗami haalanima français mbimi caggal janggo mi o wi o wi miɗa arta leydi Mali gara mi hokkuma $2 ine wonde ujunaje nogas ina wondi to bani hulle koye noon on sanga omo dari to e hayre port Amérique lam juude demba wi kadi miɗa waɗanma tembere capanɗe jeegom ujunere muɗuɗa ha ko ɓoggol kadi ballitoroɗa gasoil hande min jooɗo jaati min ƴewta lam juude demba juude haɗata juude bonnani e so Abdoulaye Mamadou 1 million CFA ɗum ko premier deuxième fois kadi ko noon ñanden ɗo mi rokkima kadi temedere ujunere daha mi rokki Jibi Guele Dangaru ujunaje nogas mi rokki Kumba Demba Diagne ujunaje nogas mi rokki Kura Demba Diagne ujunaje nogas Seyni Demba Diagne ujunaje nogas ey Sare Dieynaba Samba daha ujunaje sappo hawra ujunaje sappo daha hay sini weɓe haala weɓane golle kadi ɗum watti hande wodi filiti min sani ko rokkuno ɓe fulɓe miɗen mbiyaɓe albarka eɓe kedi wadde miɗen kedi wiɓe albarka Ba Moussa Idi Dial ngari Rwanda Cameroun o waɗana bamba ɗum layya e lewru kas e Samba Idi Dial ɓe kaɗata ɗawata bonata jike ñama kalaje e ñagoto e bonnani Yawunde Cameroun ba Demba Dangaru ɓe kuli oɗon tawde toon miɗen mbadda e maɓɓe ga albarka oɗon mbadda e maɓɓe toon albarka ñande ñafton toon nde ɓe mbi on gari hande e jamma ko heɓe guitto on hayre ko oɗon mbinimo Zambie ɓe mbi yeroto gonɗa mbimi wulesa ɓe mbi wadde min dokkuma ɗum kalis seydi Ba a haali gonga noon nde wonno saɗa yewta moƴƴa siftira moƴƴuma tawi woni mana gandanɗa hoore maɗa yewta fuɗɗa goɗɗone oto to wiyete Amérique yettima Zambie yettima na gandanɗa hoore ma leydi bari he wallani hani gan suka fuɗɗo wonde sa leydi ko wayno gorko ɓulo biɗen Ba Oumar Moussa jewɗo hen sewnano albarka ñande sulɗiɗaji albarka mana gandanɗa hoore ma ñande karamata ko mine maɗa gonno albarka ñande meɗen ɓuuro Djibi Alpha wallahi ko mine maɗa gonno kono albarka ñande gorko ɓulo biɗen Ba Hammadou Oumar Abdoul gorko ɓurru kanno ɓuur bomo ñigamo dañɗumɗano wasmin ɗanɗa o pulo adni Hamid Alsan lewru fof mokuma ujunaje e sa naati heppiya noon mijoɗen jam saƴori jamde jam ñallawal Ba Oumar mum se haɗata ɗawata bonnata jike ñama kalaje ñagotoɓe Diallo Alassane Abdou Moussa Gallo so Alhaji Djibi Jamar jontaɗo joom sakaran sire jomni so Hammadou Moussa ko ñande meɗen lam 2016 lam juude demba somin garti hen noon lam juude demba miɗen miijo haɗata ɗawata bonnata jike ñama kalaje ñagotoɓe ba faade demba simmi jaw Kumba Samba ko lori noddirteɗo ga ƴirjahama haɗata ɗawata bonnata jike ñama kalaje ñagoto ɓe wimo so ɗani noɗo findinama jogui wonko wanno gila ɗanaki sa ferima neɗɗo ari aɗa hippi fiƴa rento ko kañum liɓɓatuma a haali gonga no seydi Ba e ñande meɗen gandanɗa hoore maɗen nuwak son noon e puɗabune jaati gandanɗa hoore maɗen tawi ko wayno goro gandanɗa hoore maɗa biɗe so Alsane Abou Saydou moƴƴo ɗum pende mari albarka ñande peggande o puɗo tawi en nokkuno wi arta sidou bayen penga jaaje mbaɗa nan albarka ñande peggande
lam juude manani amen so sayi silire lam juude demba yaade yimɓe ma selama ma pande ndima ko no foti kayna ko jiko ko salmi ñande meɗen ñoro wallahi ko minima ñande modiyaɗo wallahi kadi ko minima ñande meɗen to ɗen la hormata salam rane hatta dawata bonata jigena makalaje ñakotoɓe gorko suuma belale fam on woni alhaji aliou Demba Tilla Tani Adi Bonani Yakare ñene tejjan wallahi ko mine madam bara ngari on wari ko gari dokar ko nay jamma goto seydi ba hayti hadata dawata bulla saydu Tani Adi Bonani Yakare seydi ba ñene meden leye kadi ko minima billal birama jinna rebe go sa ngari so ma demmo no kidde takko demmo no o mi ari galle baamu nangi ngari wadani kam firani fini weti kadi nangi jawdi wadani kam katitari bali bille ko no nay faltama ken nama bangenda debbo kulo to bi gidane jender galle ba albat o puno dari no to yesam do wi hamid al sambi minam o alhamdulillah rabbil alamin allah mi yetti allah mimi ko ni o wi tan ganda hoore mada bayre dangar jaaje ba demma dangar jaaje ba usen demma jaaje be garde ma an jaaw hamid son naati do no bete lay wallahi mi yetti allah albarka bara ngari ko no dokkal rewninge e pula ko no seddu albarka menke lay kada hoore mada nogas wambabe albarka menke le sabo jaaw hamid son naati Damba golle limata jamon lambo ngadi moddi lam bayni do teddungal bayni e lam juude Damba yetti ana andi hanki ina andi han woni amir yejitani ko woni ko lam lam juude mana gananda horma ko min nanno ko ndesa min jidum min ji hakkudu mara sukabe nyende walla sa hedim kasro ganda kay ko maccu ma sey ma jaaw habi sa ko den golle do wonna ko wadani ko halata lam wala alla dede way ngura sabu ngurda ma do wodna forne wonna mi masdi woni yeko no ma gollande haale sabu do ine mi nyami debbo jalalo barama tal fa kay temedre ujundre ngudi ma de pariti dade to seydi babi da ba adam alfa kay ba abu alfa kay be biyan mi den jibi tan ko to kimo heddi be dokata ala ma sa dai dimo ko haji ma sa dimo yidani matan ni men beji demba dal yo bayer dangar jaadi nade jaatullah sey tik alla tik habe alla jinga jaabu sile baydi girlajo taskido e gandal der galle ba mum dum nyal jom dokka jalla ala san adama penda hamad girlajo ba ma mum yaltino nyaldi nyaadi daneji to e hayel gimbanna sa ngade aramane tadi jam baba e jaw ambu mudu kay hadata abu futani adi bonnani yakat o ine fetta o ine fofa pel nana nay buna jaw amadu mudu de nganya karanda nya jawdi bandu mala ba kota lam juude debba ko lol albarka ceni albarka nyene lig sayba albarka mi jori nok men ni wiya nange ko gidi makko wonno jaw habi sam nebbi ma ujinaje nawla walla nan hadata lam juude demba e jaay aisha musa no tirta hawol de men o wi mami weltima hande sa hali hala kirlajo jallo ala san adama penda hamman mi rokima ten nani daha asne webe hala webane e gol tan tan sa albarka lam juude manani golle de e de wonnam wiɓe so jibi woni yekor ma golle de haale mo wallahi wala ko de wala halante bayer dangaru jaaji beeti wetan mo hedde jam so dimo yidimi yo nafe lam juude mo wallahi banna ma ya mo lam juude demba yoda sagade haajuji kewi kullo hine welli ha tawde so haajuji kewi ine welli hodde kanko e Hamad Abou Oumar yimɓe min kaldata ko yadde 3 heures du matin ina wete ga hedde 11 heures miɗen badda albarkaji ya heɗa wona hedde midi ñalam heddo miɗo ñaaƴa e hakkude ɓiɓɓe worɓe ñenɓe he jaati ɗe sukaɓe fulɓe mbaɗanimi ɗum hannde ɗe sukaɓe fulɓe kadi mi arde koyde pour ba a haali gonga noon e toujours no gandanɗa hoore maɗa so Abdoulaye Alassane notteɗo gandanɗa hoore maɗa Samba hakkille ko kala Hamad e goto jalli jeeri tiwali waali gaysir Samba laamu wi kam gara winde ñiibi ari winde ñiibi jamma warani kam jawdi fini weeti nangi gay e biteɗi bawuren ko bottari ma ñalbiɗi palta daha kenna pange ko dokal ma jidume feru skundum hoɗo jallo abou salli badde omi tawi mi welde jinnaɗum woni ko afrique santar nda jinnanam gorko kaldon jehen galle kiren mi waran ma ngari mi rokuma leydi aynaɓe naƴƴi haɗata ɗawata wonnata jigge ñama kalaɗe ñaako taɓe ja Ousmane Amadou melli jati mi gunani kono walani noon e golle naƴƴi Hamadou Moussa haɗata ɗawata bonnata jikke ko ñande meɗen e mulli fittani aadi bonnani yakare ha jarama seydi ba haali gonga noon sa haali haala mana gandanɗa hoore mana dia Hamadou Moussa kono Ifra Moussa e Hamidou Moussa kono noon dia Abdoulaye Moussa o woni bobo joom jamanu albarka ɗe balɗe bayer dangar jaaɗi wiyete mulli ayna men ay o yalti volontaire tan diawo Hamidou miɗa yinma
yetti ba Umar Samba yeya don tawme ba Hafsatu mori non tere bingel noto ba debbo nafani ko so ari gorko no mudal albarka en mudal de menen no action l'an 2013 kete katamare hadata dawata bonnata jiganya makalaje nyaago tege so Haruna Demba Idi Ahmadi Bukka ujunnaje no gas madaga wal jahade sarata kula gana wadana bamba jakka so Abu Demba Idi Ahmadi Bukka so Ahmad Demba so Fadda Demba hadata dawata bonnata jiganya makalaje nyaago to e basali Mamoudou minati galle ba musaga furo itabi gaydi anananga ina tefa e bite di chamro wel ko hirane ma e bite du sule falta kenna bange da hakko kalma bi manon di magu karwa komi wawa limtude so mi lumti tan mi jumal ko mbimi e miman yaade boli Abdoulaye Daha so Amadou mbimami ko ndimagu kar wadbe mbadi fedde yaade suka e mawdu godejo edda so be kali hay goto yeddata yewbe mbi kala nde yero naati do en baran nay dokken nay ko ndimagu karwa mbima mi wawa limtude mi de albarka e ndimagu karwa Abdoulaye yero ko nyande men dimi de rokuma ko nay ali yero wadani kam nyande ujunnaje no gas fas da imade kay haydi titade ga kada ta dawata bonata ji nyama kala je nyaago be mi wonda ma be der leydi e min badda albarka ara gadde ji ko fati ko be ko no e ma da fat wonta ya jere non albarka en do be wiide non yaare hayati jontaade jom saha 40 sire jom needi keccel geli fatani jeegi fotani lam juude Demba hada ta dawata bonata ji nyama kala je nyaago to be lam ada be liwide pulam lam juude saga de jodi da e fasde ma ana be liwide ko ko pulam de woni do lam juude Demba won saga de bamba be jodi kocci kolli ana jeewta inde be liwide mi do mi jo lam juude Demba juude jom message téléphone juude jom message albarka ko timata hakkunde men ko albarka wana hande fuddi hakkunde men non ay lam wallahi banda man nen sabu so mor wadi mor le caaki ma tuuso yelliti ma dum woti war nyana sagata so turdi wo so turki sernata sukabe worbe fulbe ribbe rane on sanga sa abola ma dama sabu so nyaaga ma saroka awlaadi rida metani so nyabuli pecca ma dokka do kaade on awaka o mbaade peccu diriri mi ayi jaadu do lam juude Demba ko dawaka o bamba do dawa mi tawi hande mi hersane hakkunde dimago heddo jodi mi do man ma do lam juude Demba god kullo o saweta subaka law ha o kullo wi ani mi zesvitre Allah haali a procès ko ko mojjane bambado ko nous sommes devenus kadi ko yewtude kulago e beytude kulago min garani sude kulago wadde min yidi hawrude ko timma baado no baada ni laamtude Demba min tawi ana beyda bambabe sabana wada bambado gal dokkudo ma o daha o danani yasu o kullo ngabani ko yingaji hetal yegiti gaade jawa kala o kullo saka setaji injettoyima ayat golle kullo di madanejo ha mi hala ni ma kullo nyalade de min baddata de ni min baddata gilla hankita handara ni yari non albarka so mama Musa o kullo ine weli juutude fudro min jildi fudro min badi assalamu alaikum jolni joge post ki kam sa koy jeego ujunere mudunda ha Seyba haari gongo non so woni mana nganda horma ande jikko bide tisere seybabe mi tawi don gorko buru kanu nganda horma wona kantaro hon boni on bita bakali tijane albarka salam hakkunde jaaw ha mi da ujinaje sappo kon min batti deuxième fois o wi ha mi da so mimna mo to godda hande mimi hande min noti pulago sappo aynabe nayi o wi to gonbe min nokka jaaw ya kusle a sorti e adamma no min wi mulli bakali tijane albarka seeda tagal yidde ko nafoore non mido yinno ma ko mi anda ka nyaago to ko wele jantude mo yinno o tan wana mi yimana yidde balde didi be jogi walla yidde balde tati ko heewi ana yimmande timata duubi nayi tawad on certi bod
haalta walla to haala firde ɗuɗore nan jaru so ɓiɗɗo gorko are adu so yarani tan yari diminna yarani jaru yarani ɓirɗam haaldana jokka ɗo jomum yari diminna lamtude wallahi bande maɗa nde nan woni ba sidi kula da matumane kula to nay meedi woni en haali aha jam ordinateur ayo gorko ñaño jonta ɗo alhamdulillah rabbil alamin Allah mana gandanɗa hoore maɗa hande weltare waɗi beele maji ɗi fof kawti ɗo gorko ñeño immima to gandanɗa hoore maɗa wiyete mo Zambi ha yetti Cameroun weltare gandanɗa hoore maɗa kuɗɗal ko nattineji ɓurtani hande jaati joddimana gandanɗa hoore maɗa miñiraɓe tedduɓe joddima se muɗum guila muɗum jawo haamiɗal tan wallahi pulago on neɗɗo haalani kam kay o wi o yiide babakke ceɗɗe baddi salam ujunnaje $5 ayo jaɓɓorti mum hande hakkude mum haamiɗo tan da ujunnaji nogas jawo o wimi mosam ba demma dangal jaaji albarka nan juuɗo demba ɗo woni basidi kulaɗo hammatumade kulaɗo nayi meɗi tan woni en haari ala haari meɗi wide ɗum kaari meɗi wadde ɗum ala ka heddade aduna sona lawol yaari ha yetti haɗata bate mbay saka jontano jom sakara sireji niɓe e ba saydu demba nodduteɗo ba yero jaari nodduteɗo yero demba haɗata ɗawata bonata jike ñamakalaje ñaago jam ordinateur saganaji teskiɗana wadda e on mbaɗum albarka o sosule ha kutti nayiɗo galle famuɗo soɗum sakaran sireji so ba bilali farkinadamene sarayo kulone naati galle bam komi nawa nayi albarka yen jogu aynaɓe yetti Diallo Mamadou Amadou donno mbaɗude dem yoro laam albarka ñenen jogu aynaɓe nayi bari Boulaye Moussa albarka mana gandanɗa horma ñande kala e baɗɗe albarka manda ujuna sappo jawo haamiɗa san mi batti dese fo a gandanɗa hoto to wiyete yiya nangue oy jawo haamiɗa so no gonɗa mbimi hande mbiɗa yangue e sukaɓe jawɓe to wiyete kuko aynaɓe oy mi juurima ujuna sappo wallahi laati wallahi aduna welani wel neɗɗo ayo bayerda garu jaaji lam juuɗe demba anani komin jooɗi miɗen jewtuma ko hande mbiɗa tawda yiɓam noon ayi jaati ko ina koɗɗo jaati ɗumani koɗo wawani noon e balanayi fiɓeɗulanaki juuɗe demba banda o gasani ko noon seɗi ana heddi tuwan min miɗen jewtuma en basi kulade tumane hammatumade kulayi ɗiɓay jenga hawray allahumma salli ala seydina mouhamadou haɗata ɗawata bonataji keñama kalaji e ñagotoɓe jehen makka jehen madina ala ɗo allah kono on ɗokki badade hande dokkunoɗi bonaneno bandiraɓe kettuɗe jaru nanon haaluɗaji kurɗi naftortini wallahi jaati ayo bayerda ngaru jaati en dewdi e leydi Sénégal he wallahi en dewdi mana gandanɗa hoorema leydi Mauritanie he kono en dewdi gandanɗa hooremaɗa ha puɗaɓe ndesan Europe ndesan en nenta en mandaji eyyi ɗo ina min jami haɗata ɗawata bonataji keñama kalaji e ñagotoɓe baɗajo mbawɗaki rokkude bambaɗo baɗajo mo mamum sijiɓre kewɗe ɗo hande ɗo joɗi on ba Samba Bayo jaali ba haɗata ɗawata bonnataji keñama kalaji e ñagotoɓe so ali samko ino dirteɗo lisiɗo gorko joom goro wori pullo joom pulfuli ba jiji yarono moto e sukaɓe fulɓe bonnade jogo bonnade worgo bonnan tan jike ñama kalaji e ñagotoɓe lamduji haani ko mbayani saabu ɗo yiɗaɗo bonnade moƴƴe jinnaɓe moƴƴe mbaɓe moƴƴe ñama kalaji e ñagotoɓe so neɗɗo findindirama immo julda ɗum ɗo ndenda e banda en mbatta hakkille ɓe ɗo yimɓe arde maɗa ko banda en calminaɗe laam juuɗe demba wallahi bande maɗa ne wallahi puɗa ko ñembotako ba kajja wule bilal birama jindere ɓe gossake ngari o yima sa joni maɗa yewto lamtude demba o yima bisimilla ma koɗa ƴewta o yima sa hoji ho ɗumandu an e ba demba dangar on joni maɗon ƴewto lamtude demba debbo puɗɗo tawete ko ayo bayer dangar jaaji o yima mi wirtima o yima ujunnaje nogas daha hay sinaiɓe halane wani golle bilal birama jindere ɓe gossake ngari kajja wule albarka kajja haɗata mima so ɓiɗɗo debbo toɓitima ko ñaami ko ɓuuri ko daɗa ɗum sa yigite ɓiɗɗo debbo goɗɗodiri wata fetto sikki ko woni woniɗo hakkude Allah sirima ɗum a haali wonanɗami e Diallo madame Sam walla so jeena bon sa albarka ñande nuwak sor albarka ñande arfat ine maɗa gonno mi tawi ɗon gandanɗa Bilal birama jina rabbe go sa ngari Diallo Djiby Samba Diallo e Diallo Fatma Samba albarka e Diallo Mawli Samba albarka ñande nuwak sor albarka yiɗi nafi wima seeɗa tangal yidde ko nafoore somi yeehi gandanɗa hoorman leydi mali noon gorko ɓurɗe sam mbiɗen Diallo Moussa Siré Mamadou albarka ñande hayta mbiɗa wonde griot international ma Baye Djiby dokkan nayiɓe kala ɗum Baye Djiby jawa hamin somi dokkuma mbawmi mbaɗan no gandanɗa hooremaɗa ɓoggol ujuna ɗi sefa ñande hayta wonno nan ina wayno en garte des en face woni face ɓe minen banggue men ɗiɗi
garte e deuxième phase min garta e jaru artiɗo yuno l'an 2016 Lam Juude Demba haɗata ɗawata bonnata jike ñama kalaje e ñaago to ɓe giɗuma ani jaru artiɗo yuno juude haɗata juude ɗawata juude bonnata jike ñama kalaje e ñaago to ɗo ni sibo e nder hakkude maɓɓe gorko pullo Lam Juude Demba o pullam haɗata o futtani aadi bonani yaaka Lam Juude Demba komin kalata e maako timata min kalat hen hunde heddo nyalade maade ana keeɓi min tawi juude so joli e avion ngaji he ina haalda e wambab ina nelda message faalisaji min tawi Lam Juude Demba so joli e pasoroji he omo haalda e wambaɓe mbo wadda e muɗum albarka mi tawi Lam Juude Demba so arti e foyeji he e kadi omo wadda e maɓɓe albarka o wi kam da kalisaji ɗi mbaɗa gasoil adatini to sukaɓe fulɓe ba Samba Demba Jalel o fullo firtani aadi bonnani yakara o immi ko Amérique gara galle babam mi ari galle babam o wi hono wano nde gonmi Amérique mbimi mbiɗami ko capanɗe nayyi e joyi yeɓurami o wi mi arti ari galle baba mbimi e o yiya dow firta fuɗe tottuma to mbaɗi mille koyno bisimilla ma joɗoɗa jeeruta ina wonde e kalisaji ɗi e jonde joɗane mbaɗa gasoil sukaɓe rew fulɓe riɓɓeranaɓe ana guita jawe ɗe ana dokkat ba Samba Demba Jalel o kullo miɗo wiya ɗum albarka Lam Juude Demba nde Hammadi Abou Oumar yimɓe o kay ko jiɗo dendaɗo gurdam so Abdoulaye Mamadou no dutteɗo baba keje Sane Mamadou Oumar o kay wayni ko Amérique o wi après demain mbimi hoko woni après demain o wi bambaɗo jafoɗami haalanima français mbimi caggal janggo mi o wi o wi miɗo arta leydi Mali gara mi hokkuma $1,000 ine wonde ujunaje nogas ina wondi to bani mulle e koyno on sanga omo dari to e hayre port Amérique Lam Juude Demba wi kadi miɗo waɗanma tembere capanɗe jeegom ujunere muɗuɗa ha ko ɓoggol kadi ballitoroɗa gasoil hande min jooɗo jaati min ƴewta Lam Juude Demba juude haɗata juude bonnani e so Abdoulaye Mamadou 1 million CFA ɗum ko premier deuxième fois kadi ko noon ñanden ɗo mi rokkima kadi temedere ujunere daha mi rokki Jibi Guele Dangaru ujunaje nogas mi rokki Kumba Demba Diagne ujunaje nogas mi rokki Kura Demba Diagne ujunaje nogas Seyni Demba Diagne ujunaje nogas eyi sare Dieynaba Samba daha ujunaje sappo hawra ujunaje sappo daha hay sini weɓe haala weɓane golle kadi ɗum watti hande i filiti min sani ko rokkuno ɓe fulɓe miɗen mbiyaɓe albarka eɓe keedi wadde miɗen keedi wiɗeɓe albarka Ba Moussa Idi Dial ngari Rwanda Cameroun o waɗana bamba ɗum layya e lewru kas e Samba Idi Dial ɓe kaɗata ɗawata bonnata jike ñama kalaje e ñagoto e bonnani Yawunde Cameroun ba Demba Dangaru ɓe kuli oɗon tawde toon miɗen mbadda e maɓɓe ga albarka oɗon mbadda e maɓɓe toon albarka ñande ñafton toon nde ɓe mbi on gari hande e jamma ko heɓe guitto on hayre ko oɗon mbimimo Zambie ɓe mbi yeroto gonɗa mbimi wuliyasa ɓe mbi wadde min dokkuma ɗum kalis seydi Ba a haali gonga noon nde wonno saɗa yewta moƴƴa siftora moƴƴuma tawi woni mana gandanɗa hoore maɗa yewta fuɗɗa goɗɗone oɗo wiyete Amérique yettima Zambie yettima na gandanɗa hoore ma leydi bari he wallani hane gan suka fuɗɗode sa leydi ko wayno gorko ɓuuro biɗen Ba Oumar Moussa jewɗo hen sewnano albarka ñande fulɓe baɗi albarka mana gandanɗa hoore ma ñande karamata ko mine maɗa gonno albarka ñande meɗen ɓuuro Djibi Alpha wallahi ko mine maɗa gonno kono albarka ñande gorko ɓuuro biɗen Ba Hammadou Oumar Abdoul gorko ɓuuro kanno ɓuuro bomo ñigama dañɗumɗano o pulo admi Hamid Alsan lewru fof mokuma ujunere e sa naati heppi a noon miijoɗen jami saƴori jamɗe jam ñallawal Ba Oumar mum se haɗata ɗawata bonnata jike ñama kalaje ñagotoɓe Diallo Alassane Abdou Moussa Gallo so Alhaji Djibi Jambar jontaɗo joom sa 40 joom ni so Hammadou Moussa ko ñande miɗen Lam 2016 Lam Juude Demba somin garti hen noon Lam Juude Demba miɗen miijo haɗata ɗawata bonnata jike ñama kalaje ñagotoɓe Ba Faali Demba Simbi jaw Kumba Samba ko lori noddirteɗo ga ƴer jahama haɗata ɗawata bonnata jike ñama kalaje ñagoto ɓe wimo so ɗani noɗo findinama jogui wonko wanno gila ɗana sa ferima neɗɗo ari aɗa hippi fiƴƴa rento ko kañum liɓɓatuma a haali gonga Seydi Ba e ñande meɗen gandanɗa hoore maɗen nuwak son noon e pulagude jaati gandanɗa hoore maɗen tawi ko wayno gandanɗa hoore maɗa biɗe so Alsane Abou Saydou moƴƴa kum pende mari albarka ñande feggande o puɗo tawi en nokkuno wi arta sidu bayen dangal jaaje mbaɗe dangal jaaje nan albarka ñande feggande
bor lam juude ma nani samen se so say siliri lam juude demba yaade yimɓe ma sela ma e bande ndima ko no foti kayna ko jiko ñene meɗen ñoro wallahi ko minima ñene modiyaɗo wallahi kadi ko minima ñene meɗen to ɗe ganduɗa hormata salam wallahi haɗata nawata bonata jibinama kalaje ñakotoɓe gorko suuma belale fam on woni alhaji aliou Demba Tilla tani aadi bonnani yakare jamde tan ñene tejjan wallahi ko minima ɗam mbaɗa ko gari on wari ko gari dokar so nayi jamma goto seydi ba hayti haɗata nawata bulla saydou sultani aadi bonnani yakare seydi ba ñene meɗen leye kadi ko minima billal birama jinna rebbe go sahi gari so ma demmo nokkite tabbo demmo o mi ari galle bamum nangi gari waɗani kam firani fini weeti kadi nangi jawdi waɗani kam kacitari bali bille koy non nay faltama kenama bangeda debbo kulo toro bi gidane jender galle ba albat o puno dari no to yesam do wi hamid al sambi minam o wi alhamdulillah rabbil alamin allah mi yetti allah bimi koni o wi tan ganda hoore mada bayre dangaru jaaje ba demma dangaru jaaje ba usen demma jaaje be garde ma an jaaw hamid son naati do no kumbete lay wallahi mi yetti allah albarka bara ngari kono dokkal rewninge e puda kono seddu albarka menke lay kada hoore mada nogas wambabe albarka menke le sappo jaaw hamid son naati Demba golle limata jammon lambo ngadi moɗɗi lam bayni ɗo teddugal bayni e kii lam juuɗe Demba yetti ana andi hanki ina andi han woni amir yejjitani ko woni ko lam lam juuɗe Demba mana gandanɗa hoorema ko min nanno ko ndesa min jii ɗum min jii hakkude maɗa sukaɓe ñande walla sa heeɗima kasro ganda kay ko maccirma seyma jawo haaɓe sa woni e golle wonno ko waɗani ko haalata lam Allah dede way ngura sabu ngurdama ɗo wodi nafoore nde wonno wima so dim woni yiye kono ma gollande haale sabu ɗo ine min ñami debbo jalalo baramata alfa kay temedere ujunere goɗɗimade fari tiiɗade to e seydi babi daha ba adam alfa kay ba abu alfa kay ɓe mbiyani miɗen jiiɗi tan goto rokkima heddi ɓe dokkata ala ma saɗa yiɗa dimo wonko ha yiima sa yiɗi dimo yiɗani mbattan hene yiɗi men ɗeji Demba yo bayer dangaru jaaji nade jaatullah sile tikka Allah tikka haaɓe Allah jinga jaabul sile baydi girlajo taskiɗo e gandal nder galle bamum joom muñal joom dokka Diallo Alassane Adama Penda Hamad girlajo bama mum yaltino ñaldi ñaadi daneji to e hayel jimbanna sagade aramani tati jan bamba e jaw ambu mudu kay haɗata abou futtani aadi bonnani yakade o ine fetta o ine foof appel nana nayi kuna jaw amadou mudu dema gañat gara daña jawdi ɓanduma laaɓa gota lam juude Demba kullol albarka e ceeni albarka ñande lig seyba albarka mbiɗa jooɗi nokku men ne wiya nangue ɗum koye guiɗi makko wonno jawo haaɓe sam nebdima ujunaji nogas walla nan haɗata lam juude Demba e jawi aissata moussa noddirtoɗo ha woɗ ɗiɗo men o wimami weltima hande sa haali haala girlajo Diallo Alassane Adama Penda Hamad mi rokkima ten nani daha hasde weɓe haala weɓani e golle tan albarka lam juude ma nani golle ɗe de wonnam wiɓe so jiɓi woni yiye kono ma golle dede haale mo wallahi ko wala ko de wala ko haalante bayer dangaru jaaji weeti weetani wonko hedde jamma so dimo yiɗima yo nafe lam juude Demba wallahi banda ma yambo lam juude Demba yoɗa sagade hajuji keewi pullo hine welli ha tawde so hajuji keewi ine welli hollude kanko e Hamadi Abou Oumar yimɓeɓe min kaldata ko yadde 3 heures du matin mina weete ga hedde 11 heures miɗen mbadda albarkaji ya heɗa wona hedde midi ñalawma heddo miɗo ñaaƴa e hakkude ɓiɓɓe rewɓe ñande he jaati ɗe sukaɓe fulɓe mbaɗanimi ɗum hande ɗe sukaɓe fulɓe kadi mi arde koye seydi ba a haali gonga noon e toujours noon gandanɗa hoore maɗa so Abdoulaye Alassane notteɗo gandanɗa hoore maɗa Samba hakki ko kala Hamadeye goto jalli jeeri tiwali waali gasir Samba laamu wi kam gara winde ñiibi ari winde ñiibi jamma warani kam jawdi fini weeti nangi gay e biteɗi bawuren ko bottari ma ñalbiɗi palta daha kenna bange ko dokalma jidume feru skundum hoɗo Diallo Abou Sali badde omi tawi ina welde jinnaɗum woni ko Afrique central nda jinnanam gorko kaldon jehen galle kiren mi waranma ngari mi rokkuma yeydi aynaɓe naƴƴi haɗata ɗawata wonda faji keñama kalaji e ñagotoɓe ja Ousmane Amadou Melli jatimi gunani kono walani noon e golle naƴƴi